ɗo woni saluji hono nokkuji ɗuminirɗi hono nokkuji jangirɗi ɗi ko ɗo woni nokkuji jangirɗi ɗi e couloir majji woni ɗo eyyi jonko ɗum ɗo woni nder ɗum ɗoji ɗi kalasuji ɗi eyyi kalasuji jangirɗi ɗi kanji goni ɗiɗo eyyi kalasuji jangirɗi ɗi kanji goni ɗiɗo eyyi kanji goni ɗiɗo eyyi ɗum ɗo woni classe o ɗo woni classe goto garan goto o eyyi classe goɗɗo on ne ko ga neni gayi eyyi on ne neni gayi joni noon bafe ɗeɗo min guettinoɗe kono mi suwa montinde taw joni mami montinde so Allah jaaɓi ko wadde occupation tan mi yinno tan hollude on ko wadde occupation tan pour ronkini kam guila nden arde wadde feere mi ɗumina eyyi ko ɗum ɗo woni nokku o wallahi ɗum ɗo woni nokku o ɗum ɗo woni deuxiéme classe on classe ɗiɗaɓo o moni classe ɗiɗaɓo o neni eyyi ko ɗum ɗo woni classe ɗiɗaɓo o eyyi sabu Allah sabu mon bon ɗo o ayi o toon ena dari toon woni taroɗɗe ɗe o to dari to ko toon woni taroɗɗe ɗe eyyi toon woni taroɗɗe ɗe kanje ne foof ɗe pewnama ɗe mbaɗama karo eyyi ɗe mbaɗama karo caché min mbaɗe majje eyyi ɗum ɗo woni couloir hono nokku ɗum ɗo nokku jangirɗo couloir mum neni eyyi couloir makko neni eyyi wa sabu Allah sabu mon eyyi joni ɗum ɗo ko salle de conférence o woni mo dara toon to ewo ɗo o nangue gue ene waɗi ɗum ɗo ko somi hucciti ɗo o joni woni nokkuji jangirɗi ɗi eyyi nokkuji jangirɗi ɗi e ɗini ko batti nangue gue de hatta ɗum labtude ha feewa eyyi andiron hono noon joni noon tataka ka waɗama en coltiré eyyi partout nokku o koko waɗa en coltiré eyyi ko mbaɗaɗo coltiré partout boowal galle ngal on jii ngal ɗo o joni o moni ha to o to woni to ko taroɗɗe ewa huccidantema dani damar galle maggal ngal lena ewa e yantandema e dani artandema ha to dani ko salle de conférence o eyyi joni ko caggal majje ɗe hay kanje nokkuji ɗi caggal majji déjà miɗen mbaɗi hen hakkude mun e ɗum ɗo hakkude mun distance ene waɗi hakkude mun eyyi e nokkuji ɗi ayi neni distance gonɗo hakkude ɓalal ngal tataka e nokkuji ɗi distance mawɗo ene waɗa hakkude mun ewa ko dani ɗum way sago Allah sago mon ewa ɗum noon oɗon barkine oɗon calmine oɗon juure oɗon duwane oɗon ñagane Allah moƴƴere eyyo oɗon ñaga duwawne no fewi oɗon ñaga duwaw no fewi